E nder o sous-préfecture Doŋel Sigon, ko huunde ŋalɗinde woni ko waɗi ton. Ɓeytima, ko yummiraaɓe woni ko piya, kamɓe tigi ɓe anndaa ko honɗum maa ko hombo woni sombo ngal piggal, wonaa fii goɗɗo goo. Bon, min précisément har lan fokkiti Mali Centre Voyage. Min mi yaha yembere min foti ɗon. Ko ɗo ɓe noddimi ɓe ni yumma am piyama. Ɓe ni ara mi waɗa moyen ji ɗin fof mi ara jemma ɗon mi adda ɓe ka hôpital. Ƴetti taxi moto min fotti ka laawol. Min addi ɓe ɗo ɓe naati e 3 heures du matin. Bon, finalement min ndaari mi tawi ko non woniri. Ɓe piya muraadu moƴƴuru, hoore nde no tufa nokkeeli tati, e kollungo no hela, kollungo no taƴa, e barmeji ko watti hoore ɗon quoi. Ɗum ko hankin telen 21 heures waɗi. Wonaa aranun ɗum nii, ndee huunde ŋalɗinde hino waɗude Doŋel Sigon. E kadi, ko ɓuri e ŋalɗinde kon, ko e ɓeynguure wootere ɗum woni e waɗude. Wonaa non hanki fuɗɗi, ko huunde woownde waɗde. Wonaa kamɓe tun kadi wonaa piyeede e nokkuure nden. Ko ɓeyngu miñan am wonanoo piyeede. Kamɓe ɓe liɓaama ɗon nde wootere, ɓe addaama e hôpital Labe ɗo kadi. Mais finalement, ɗum watti hannde kadi ko oɗa wonaa piyeede, ɓeyngu miñan am. Mais hanki ko kamɓe hawra e mum. Ko ɓeyngu miñan am tigi wonanooɗo piyeede on, ko on noddoyi faabo. Jama on ari walliti, parce que hari miñan am no yalti, o alaa to. On tuma ko hurgo ngo wonnoo sunnude. Mais ado ɗum ɗon kadi, cuuɗi amen yogaaji sumiiɗo gila 2010. Tigi tigi on problème ji ɗin no ɗuuɗi e nokkuure nden. No e nder hoɗo ngon fof tawo, kaka ɓeynguure amen ɗon, ko ɗon problème o woni tawo. Tippude e ko tawi kon, nduu muraadu aaniniiɓe, pehe buy ƴettano fii anndugol hoore e binnde ndee huunde ŋalɗinde. Min ɗaɓɓi haa min ronki, min yiyaali. Min signali e autorité on, fii yo ɓe wallito min ɗaɓɓitugol. Kono toujours min waawaali yiide suite mum. Min recruti jeune ɓe e nder hoɗo ngon, min yaha ka dambuɗe, min fada min waala daraade aynugol fii ndaalgol si min yiyay si tawi ko goɗɗo woni waɗde, si min yiyay ka woni naatirde. Mais toujours min yiyaali, min ɗaɓɓiti haa min ronki, min yiyaali. Ko woni waɗde kon si waɗi, wonay haa neeɓa kadi si ara, min weddintinay. Tuma anndi ko paykoy tun wondi e wano ɓeyngu e miñan an ɗon, ma wano neene an, ara surprise a waɗa ko watta ko yaha. Mais saa'i goo non si mi ari mi yehi trace mum on, harata ko fonsi baafe ɗen kon. Saa'i goo kadi ko ɗum on, ko ɗe balɗe sunni kula dammi on ɗon. E wii ɓee ɓe men tindi e mun ɗoo, hiɓe torii ballal jamaaji ɗin fow haa hewta ardiiɓe ɓen. Haray men torii ballal, gila e autorité on haa e jama on. Kala waawɗo toranaade men Allah on fii Allah on accinan men ko ko woni waɗde ɗoo, haray men torii on tigi du'a. Kala noone no ballal heɓorta, meɗen fonti juuɗe men torii ballal. Haray woni ko men anndini autorité on ɗum ɗon heɓude men. Men ɗaɓɓitino haa men ronki, men ronku yiide ko woni waɗde ko. Haray toujours ɓe ɓeydu men wallude tefugol ngol. Nduu muraadu non waɗii ko yaata duuɓi 10 gila ɗum fuɗɗii ka hoɗo maɓɓe. Haa ka woni ɗoo, ɓe waawaali humpitaade sombo ɗum ɗon. Woni ko humpiti men, oo mo men tindi e mun.